Assalamualaikum warahmatullah. On calmina mon jura mon nyaga ma dua on nyaga ma ya fuya on nelga ma dua on jafa ma to bangi men ga. El tarbi be fulbe andu dine ma da fedde heblo suga be afrique de ndangal pelle men wasa bar da de men jogori ha do ite. On nyaga na ma la mo jere on nyaga ma de nyagon to don en Allah mo jere yo Allah wada nen mo jere aduna ila khara en de ndangal bandira be julbe fof. En heedi to kabir do saydu abuba wada golla jode to hello youtube de langal jewte batte de weltare bibbe fulbe so tawi a yidi hedade anati hello youtube a wadi weltare tv ma hedo no jidirdani e sodo sa haedi hakillaaji benene kede ko biyeten jolgo mi joji walla biyen tobere nganuma tobere men nganuma hande ko ni sifori ko gorko goto omo resundiri e jom sudu makko cubi ma wasde halde wuro ngo e diwano e leedi bi suga gorko o non ko sen jidi biyen ko demowo dole de pafan no fi debbo wi mo an min woppum batto wadde jeegu seeda no fotiri fof gorko wi ala caade la watti wadde jeegu do jere wuro mabbe do ha boy o watti yaade e lumoji ko biyeten lumoji ko jereji tan taw yon telephone wala jere kanko suga debbo o yehi lumo wor tan ko yi ton suga gorko goddo ko patron no fi jogi kaake ha ko don wayi hadde on yi mo tan kadi sadile makko wi mo bagas nani ko cukulda fo jettu nawa jeewi ngartira kaliso be ngori non tan ha wadi sa gortan su gorko wi mo an ka desa da wala resaka kanko suga debbo o o yo resaka bendab sey da musibe tiddu su gorko wi ya resaka mo yala ne resaka wi ka hinan ko jidda fo jettu mi nyamle tan o joni mi nyamla tan ko jidda fo jettu mi jidirda fo e be ngori non sugal gorko on hokkamo kalisaaji uti on adda gorko o ene nyama gorko on yama ande joni kam jeeguma ngu ma sha Allah o wi lumoji di ene bela wi kadi won wonbe ton so tawi a jetta tan nyamlo la sa yeyi ngartirana joomu kalis muɗum ko dañja do mum ko anje ha wari sa gortan suga gorko wi mo hankadin non bur yidma bur yidirma dewgal bandiraɓ seyna musibe tedduɓe kettude halaka suka o ko desaɗo o wi suka gorko o resaka suka gorko wi ene yidirimo dewgal yidiramo fijirde yidiramo cakanagal yidirimo tan ko dewgal o wi eyyi so Allah jaaɓi hami yami haalana jinnabam omo waɗa suka gorko o va vie tan ha waɗi saha goto tan noon suka gorko o namdi alhaali makko namdi suka gorko goɗɗo oɗo hoto jeeya o haalito jeeya o haali wuro ngo o haali jinnaɓe makko no mbiyete suka o fini subaka goto tan dawani wuro mabɓe jetti naati wuro ngo tan namdi jinnaɓeɓe namdakimo inde makko kanko namdi jinnaɓeɓe holla galle o yetti namdi jinna salmina bisma jooɗi namdi inde makko ɓe mbiya ha kaari aha ko minen goni jinnaɓe makko de kono kanko woni ko galle joom galle makko bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni kanko sunka gorko o debbo o wimo ko resaka o ari e galle bamum en o namdima jinnaɓe muɗum jinnaɓe muɗum mbi omona galle joom galle makko joni bate o wiyat kanko wiyat jinnaɓe ɓe min de oɗo o wino kam ko resaka komin ƴamodirɓe walla ala o hoccat bagas makko tan o yaaha walla ala o namdoto galle suka debbo o galle joom galle muɗum to woni to o yaaha toon so yettima toon holko haalata mbata wiyata o ko sehil makko walla ala mbata wiyata joom galle o oɗo de ne ñamanno kalisa wino ko resaka bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe ko ɗo dey oɗo suka debbo no waɗi ni mbate yidde kalis tan ene addanma wiide a resaka taw ka desaɗo mbate annene joom jeeygu kawra e neɗɗo tan ni e lawol aɗa itta kalisaji ɓutti tan aɗa totta ɗum gam yidde ɗum ha aɗa namdo mbate ko desaɗo walla resaka so wima resaka tan mbate an aɗa jogui lawol ittude jawdi tan ha hewa aɗa hokka ɗum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe so wonko weñi haala hewana ɗum wonno saago men so wonko fewi hen kono Allah to Allah ko pewɗo pewnowo yo hollen lawol pewɗo ɗon hen hen o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗaccono ke jafoɗo ɗum jaara